kakar mi vije to ono ul boyil kono ul boyil ne vije tan boyil nan hebiri vive kam mi vije tan namay kaso jol ko permission be jahar ko burut na be arma kono ko kedo ko orbe or kala ha gor be deggi bi kunul mab ko wala ga ko ha gor mi or hal ko ni kam be nji permission après réintégrer arma ñande vendredi 1er mars ngorno mi ngorno ha ko ñalamu be ngartan mi ngorno ha kiri be ngartan ha jangumu be ngartan jangumu no ñalaw goor fiji mi be nani anale wajibe ko wopisab ko ya permission ko réintégrer ko ni mi ngandi kam be ko ye ko dacce réintégrer ma armi ko yab mi ngorno ha ñalni mardi 5 mars 91 mi ngonnon ha tagal futru mi mbadi kaminga jidi mbadi macharier e damal bi mi ngonno do de kaminga jidi mbadi macharier ngad li suñu mabbe be mi kala mobe noddi fof war nga bay do kamio jona noddi li suñu mabbe ngonne noddi ene di officier sous officier am trufo mo ne nit mi ne fo mi ngabina do camion mi ngabare do camion ngi ko mi 62 personnes ne mi ngabina camion ngi ni jono ngone yimbe be ngoppidi mo kasso mi ne mi ngabina mi camion ngi jono ngone wiide mi ne honto min nganda ho honto min pay be ga kanyum en biya pourquoi kambe be kaddo mi ne mi ja mi ne mi biya pourquoi kambe ne be kaddo mi ne mi ja an go fo po eh go for pose question e horum awa maro minen le minawa min gadda airport wadim min gadda airport nal ko chagal futru min gadda airport wadim min taydo bi falo avion mi tan fadim awa avion mi tan bi falo en fadim non min ngari min telna min ngabina avion min ngabina avion min tina tan wala wana blak ko captain duan wono kanko mo jagano wada o ngabina avion no wonde goldo ko sar be mi umino ko zora di ko no caisse de kambe de ngal anani mi ngoni 64 personnes mi jonna bi falo mi jonna bi falo après mi ngada noxedo mi ngada noxedo mi tilna mi bala aeromor ko jam remorque min bala remorque min na jere min gari jere gel sile be wana blay anani wad bala bang min bala bang do nako min nana kasu ni wono yimbe ko jam min nana e kasu ni min taydo yimbe ko ben kala min hewbe daccitama natna ma arbe do ni ko ba parti ni ndel jagalo wonande ko ka capitaine wono mi wodon passe commande grand commande ni tam ko kasso yonne hebe hundena reintegra e ndar armi ngi min ngon non ñande mardi 5 mars subahum 6 mars mercredi ko do na mi kibi xabar yaalande wono walata ngopitam dami kibe xabar nouvel kono wono be walata be ngopitam yow ngonno ñene 5 mars ñoo ñel 6 mars mercredi ngonno ha le lendemain 7 mars jeudi kiil de 5 heures 6 heures nga di hiran ngone hirtal dum kitolo la juste le bijoule min kitolo am nga di bobu ami gadi camion gadi bashi 1928 mi biya do xal ko ko pe joxal e to ngol ga feju lawul kati do nan dem mi ngone wili mi ngone ñam jonne famel dual bi xona min be fo habere bu gol so cagal mu jom dolen be fo ko yimbi du gadi chen wala kaloru mi nga bina do camion gadi 1928 bashe hen hunal mi goppidum no jere do
جنة من جنة كمان على باسيني مومي جري باسكو كاميون مومي غول من تشيكي ان سيل جول لا انغول دو كاميون دي وار جونا كاميون اومي جري من دي دو جيج مارشي ليدو ويرتي دون كاميون ويرتي وارف من ويرتي بور لاميتي فاي كارفور باماكو أمي كارفور باموكو فاي كارفور مدريد كارفور مدريد أنك نجي تلا أول فور الجماعة غير لأن أورو نقول يا إليا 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 ها عند البيت جما جونا ده كمان عادي إنه يا عند الجما يا هي وانا رولو وانا رولو وانا ها عند البيت جما من غير مدير يا من غير مدير أنا هلا كون عند الجما عند البيت جما سو هيري أنك من غير مدير من غير مدير يعني كم هكون مدير يعني بيك الوالي هاي التون بيقول لك سفرة من بالي من لس هاي اللي توجي كاكو اسكورتن وروتين هنغل بيرلاج بي اسكورتن جونا من بالي اندر كمين عادي هاي ويش كمين بي انتري كمين عادي نبي انتري كمين عادي هاي ويش جونا بن دماري نقدم من نبيك نبيك هنا ندين sur le plan militaire on en est au dépend nos célibat secteur autonome célibat je ne ne be ko don ko don militaire yi wadda do be gilal do wono kama ka ne be ko le ngal son vendredi 8 mars 8 mars son vendredi 8 mars subax jona min min jetti don de min telli hol militaire ju wala lolbe hanga bi kepti militaire yi safal wonom lolbe parce que ko salwi hebe yalo be retraite wi wala yaltno be arme ngartira tiagala men ngol wi do o do liberno o ko liberno o ko liberno o ni wal ha be njibi tan kam fo be ngarti arme e bi jigi personnage mab yono minen sous officier di mbada sud wotru ko min 52 sous officier wotru yono solte be mbada bank officier di mbada bank aw mi ngol non dum ko ñele vendredi 8 mars ñono colnelo kango joli ko seli babbe ko kango no moddo kam lebbe no waro termine non ko min ko mon ñam ha karon mon chafe mon lor on boy halo ngol ngol kongol o werli wi yo bi donc ça va Vous êtes là pour tout le temps. Vous allez bien manger. On va vous soigner et vous allez vous laver. Nous, oui. Tchagal, nous sommes sous officier. Nous sommes mal au gore. Nous sommes Ibrahim de Ouéré. Mais on a exactement le dire. Quand on commande le parachute, on a déjà un chef. Pour le nom. Et sur le terrain, un gore maladie du maïs. Alors, nous sommes à Korka Taïwin. Nous min golden tagal mum 20 mars délégation état major al taymin non délégation état major hon chef état major adjoint holo si colonel sidou wiyahe beron lo toare on kanko formé atar 1964 ndé won lieutenant de galon kanko no directeur centre centre ci centre d'instruction de centre d'institution nationale armée nationale de d'attardo quand on le directeur centre n'est qu'au lieutenant ou non ou non c'est dire capitaine quand on donne un endroit à l'amener dans l'angle qu'à 91 qu'au lieutenant colonel adjoint d'Amazon on est dans délégation au moins qu'au état major pour le gardien officier d'Altena sous-officier d'Altena On trouve un lieutenant. Je ne vous mets à partir de ce jour, vous êtes libéré de l'armée et de la prison. N'ayez pas l'esprit de rancune et de vengeance. Après tout, vous êtes des citoyens mauritaniens. Pas de question, pas de réponse. Les officiers, vous avez un pécule de 12 000. Les sous-officiers, vous avez un pécule de 8 000. Les hommes troupes, vous avez un pécule de 5 000 guerres qui représente votre transport jusqu'à chez vous. Oui, mine.
a partir olo ñalam on jaltinama e kasuj on jaltinama e arme oɗo jogoye ɗe ɓerɗe juftoru après tout concitoyen e motinaɓe kuen julɓe officier ɗi jogui 12 000 guiya sosoti jogui 8 000 guiya omtir ɗi jogui 5 000 guiya ɗum ɗo ko passuji mon ha jettinon galleji mon ko ni o wimin après goto foof faati banggue mum ñanen solteɓe kamɓe foof ɓe jogui gadde camion ngaji civil ɓe jogui passuji mabɓe kamɓe foof ñane kamɓe ɓe kirdi heddi minen sous officier ji et officier ji minen sous officier ji nak saha saha foof jaltina sappo sappo e quelques taw ɓe dañi occasion camion arabe on wirtoɗo ɓe dartinu eɓe ɓe jogui passe ji ɓe jaltina 10 personnes 15 personnes jaaɓa passe ma jaaha minen gonno les derniers min gonno sous officier sakkiliɓe wonnoɓe anande min Sall Ibrahima ene wonde Adam Sambala ene wonde Sow Elhadj ene wonde Sama Thiam anande e woɗɓe woɗɓe joni ko minen gonno dernier minen min jatti ɗon ko le 4 avril 91 nden min goppita minen gonno sous officier sakkiteɓe ɗon caggal mum officier ji min goppiɓe tan min goppita joni tawɓe dañi min camion civil min goppita min jogui passe amen camion civil o addi min ha état major ɗa état major gendarmerie sa nomin gari état major gendarmerie jamma mina brigade mix nomina brigade mix mix gendarmerie joni jippoɗa kaalaɗo koɗɗa ana adressé foof joni mbeɗa wonno so gorko ba rosnani wiye ba soyub on commande parachute nomin gardete lawol ngol ne mbimano hol jippoɗa o jippoɗomo premier mbimi a wona koye galle de dans une famille o wela wen ko corrige amen tan Sally Baturi mbimi ala soyub aɗa mbattin aɗa jaade galle amen anda wajuɓe mataw ɓe geggui ɓaɗa ko nder jamma joni koy arta jeen galle amen mbaltana ɓe sa weltana weyti après jaaha jiiloɗa corrige ma finalement ba soyub ko noon waɗi min gardi ɗo haɗo galle amen ɗo médinaire nde hoɗo m gardumi ba soyub ɗo jammo tan min jettina min puggui min puggui ɗo tan hawre babam uddir ɗon damal ngal nde uddir ɗon o wimin bisimilla bisimilla min wala minen min banade salon par ce que minen ɗum gonɗo par ce que comité amen ɗi ne saltiɗi te komin bamɗi ɓooli min mbawa wonde salon woppi min bowol ɗo tan goɗa min foof loto par gorko nde komin comti jonago ɗonagal min dokka comti min looti par ce que comité amen ne waɗi bamɗi hagal min jaɓanna ɗum ndar joni min looti nde min lootinagal caggal wi emin jiiɗi ñamde ko pecci jamma emin jiiɗi ñamde nden koy tankorde min gaddana ñamde min ñaami ha janggo subaka mum maɗo yimɓeɗe garde salmini tan goto laar wiye Kanni Fall on ko jomtu oɗo ñango oɗo ñango oɗo ñangoma ñango oɗo ñango Harun gonno capitaine o joni on ari comme on andi mo no fewi o wi an o ko basoyeɓe o wi ha o wi anni watfe galle mon torosto ko ɓe jimtuma ko jooɗiɗo wiya ka maɓɓe anen ko kisniɗ ɗon non mbami mbi ala oto walɗon oɗo yo walto to wuuro mabɓe ros ko ni basoyeɓe kañum yii walto ros minen ana comme yimɓe fo jii guure mumen heddego yimɓe ko seeɗa minen koye amen min gonno à peu près 20 walla 25 personnes à peu près min dente koye amen emi dente koye amen min mbi joni min jeeya état major min lamɗo ananle pourquoi amin jaggue pourquoi amin pie pourquoi ɓeele jaggue ananle ene mbara pourquoi ne mbare joni ne min gar toon min gari min tawino ko chaine nde chaine wonno ɗon directeur santé militaire min kalnum o kanko ala hollen haydara min mbimo mi waraɓe o wi ala ɓen mbara ɓen ko yaaɓe mission tawno yimɓene mbara jeesa min emin daaɗe min gubbe ɗo o wiɗum ɓen ko yaaɓe mission min mbi ala wona gonga ɓen mbara jeesa min ɓe mbi ala ɓe o wi ɓen ils sont pas morts ils sont partis à mission anani awa
mbaɗa ha ɓoysel, min mbi oɗo min dokke heblema konngol ko nene min jeehi ministére de la défense, min ngari ministére de la dé non ministére de la défense. Nden en 91 wonoko en face ministére des affaires étrangères haade eggude, min ngari noon min daari suba comme arane ɓe nganndi ngoni militére jaggonoɓe ngoni waranoɓe, yene ɓen tiɓe ɓe kuli hadde diplomat la fotinde probléme o, yene ɓe noddi compagnie police, ɓe mbi compagnie police yo ar anane sara min. Kono oro ɓe piimi oto mbele min haydara, yimɓe pundira amen tan hamin jaa compagnie police ari, ene fundira amen, ene fundira amen, ene fundira amen, sari min noon. Yene min carnira ɓoy sen, min mbi jankode 8 heures ngarta ndenɗo ɗo, jangode 8 heures min ngari min ndenno ma won balɗe tati subaka fof min ngar noon. Quatrième subaka noon ɓe mbi min ngara ancien camp, ancien camp woni le camp fanfare ɗo, ɗon woni bureau des affaires sociales. Min ngari toon, min ngari toon de ɓe joɓi min lebbi nayyi e balɗe sappo ɗe ɓe ngoni kasude ɗe 4 mois 10 jours de salaire arriéré ɓe joɓi min. Nde ɓe joɓi min ha ɓe gasi, ɓe gaddi camion ŋaji, ɓe mbi kala jiɗi mi holde Fouta ko wurman camion ŋaji nanɗo, yoɓe gaddi bagage suji amen e galleji amen nawmi. Moom radio Djougal Saare kisal ma gardugo Lama Touré, mi salminima, mi juurima, mi salmini Coumba Mignane dentagal mo tonggode mo tonggui ɗo foof, salminama juurama, on ñaganama Allah moƴƴere oɗon ɗaccanami gandu tan, mi salmini on, mi juurima on. Ɗon hankkadi min mbi ɓaɗo hoɗum min batti, min mbi enen essaye rendude comme ça ƴeewen, essaye ndenden ƴeewen ɗum ɗo probléme o comment wawi sede faire ça. Hawre maître Diabir Maroufa ko sehel won Mamadou Kenam joom galle Khady o, kamɓe jangguide wono mahto wonno tinde won noddimi comme min ganturi woni kam joni a ƴewat collège moon, collège maɗi fof a ƴewat men porton plainte, somi porti plainte minde mi ƴeewa no collectif des avocats, min mbaɗa moon dossier ji comme ça mi mballa moon porti plainte minen min mballa moon. Ko ni noon avocat ji woni Diabir Maroufa kanko arduno collectif des avocats, ɓe mbaɗi collectif des avocats min porti plainte min totti dossier ji. Joni kankono o wi o ƴeewoy, o ƴeewaɗo docteur Dia, nden docteur Dia ɗo haalni docteur Dia kañum ne ƴeewoy docteur eɓe club des médecins. Joni ngara kaala ko musma kaalma kollama ɗo gayla docteur Dia kañum waɗama certificat médical soit disant ka jagganoɗo te ka leptaɗo a gañama ɗo, a gañama ɗo, mballa o waɗa mballala certificat médical dokkeɗa. Koni mbaɗi en 91 joni mi gone hara nene mi gone continuen, jonande mi continue ko ɗon hangari min ndenti galle liable laya ɗo 6ème ɗo ɗo fof mi puli rendude ndi ɗo 6ème ɗo hangari o ɗon min ƴeewi tortionnaire uji fale min mbaɗi liste tortionnaire uji ko ɗo mi puɗɗi waɗde liste tortionnaire kala piiɗama aɗan ɗum ɗon min mbaɗi liste o maynoɓe président ɓe fof kadi ko ɗon kadi min mbaɗi pardon. Joni nak min mbaɗi liste tortionnaire uji ɗi fiyannoɓe fof min mbaɗi liste mon 91 maynoɓe nde prison, maynoɓe nde prison nden min mbaɗi liste mabɓe. Ha joni mbele jogui liste o ni ɗo bouri o mbele ɗo jogui ɗum liste o ko minen ligginonum waɗi ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e jeetato neɗɗo maaya nder kaso haɗa min yaltude 288 personnes maaya nder kaso guila ros ha fayi kabara to région Asaba, Tradza, Brakna, Gorgol, Guindamakha e Asaba. 288 personnes ɓen kam maaya ko nder kaso e 288 personnes tar hen goto ko baydal tan contrôleur des douanes Kane Abdourahmane on ko agent sécurité loi Dibou Limou Samé ko homme d' affaire loi Dibou. Les 285 fof ko militaire uji ɓen maaya nder kaso. Caggal mum noon hankkadi sa fof gonen maayoɓe piilɗe gabbiɗe ɗumen ko
mbari min ko no wiya temet joy kel ko no wiya mayi hen on 500 kel personnes parce que heddi ango pigal ngal abidu men ko dum wallu min en joni yano be premier vague maranga min sappo joy be joni an min won sappo go mayi inal heddi nayo woni min jalti de be so elaje e siamul ma dir tiagal mum min jaltini pilde ngabbiti gali dilu mayen woni jalti de be siamul ma dir yone sappo joobe hedde wulido o min e soola soola nana France koni al halo yaa koni mi salmi wonobe fof kumba Allah jaarama jaarama Allah jogi jobdi kanyo wono alo assalamu alaikum heti ankobe radio jowl sare mi salmini on mi dari jammon min Fatou Bilal Cissé hawni wayrende wayrende wonani yejjide mi salmini mon mi dari jammon hawni gongo masha Allah ligge aji tan nangi min kono hakkileji fo nana do wallahi e min nyago e pi min nyago yafu vraiment e mun do aussi yalla junnu balde mojjina battane moni fof wadane en jam inshallah musallani be yalla rokube cellal ya barkinelaad Allah sallallahu alaihi wasallam den ka Allah men nen ka Allah sukab men nen ka Allah besmu men nen ka Allah dewle men ya barkinelaad Allah ya Allah suren ayna dande rena ya barkinelaad Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah yurmo kadi ya fo maybe julbi kala on calminama o don nyaaga ya fu en fewi wayrede wona yejjidi yo on assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Alo assalamu alaikum maremu radio jol sare ma sha Allah ndax kuñu ban sito xondi jammu gelle xese malem ne mal sere bugu sere na ta xada nga ne xana ya fi maga kuru yem manya mu nguye wallahi manya mu nguye nga xamay manya mu nguye xay don ko ndu ko mo xanyan tan wara ha kuñu ra ha xanta wara Allah nyaaga ha o message nu nga nari na xani jamdi aro khairin kam ya rabbi sab samato wuli gido do yanki saha lim ni njaax go na barke yo barke bagandia barke ka nu nga ya rabbi sab samato na sutra ga bondi ka ke di sum puke tal la njidi ya rabbi ya allah donc radio jol sare ma sha allah terin kano ndo se hano ndo ku baga kirana gol nyana ma sha allah o wi na wari no yi kunye ni o ban su khanta na ma sha allah ya rabbi sab to na ti allah ganna ka ho geta la njidi na wuyunta lam fut ma sha allah wi gulu do yonki sa na ta khanda su ko manten na ngam na ta khadanga ni assalamu alaikum wa rahmatullah wa ta'ala wa barakatuh sallallahu alaihi muhammad jarama mamadu bayla yole vraiment affaire on yurmini no feewi ne feewi ene hamtu diri kadi neddo juwe horum kadi ko juldo kadi fotani jaggude neddo ta ko biddu leedi wadde dum dedo gede bonde vraiment min doni maybe yalla yurmo be yafobe e heddi be hen ngurbe kar yalla jurnu baldu men mojjina battane mum men sikki ala min namdata ko so tawi pilu den wadi rewam sabu den gandi yaltube fof jalti kono jalti ko cellani ha joni cellani me namdala me made est ce que militaire uji fiyanno on be waranno be yimbe be won hen be gandudon no nguri ha joni odon jeedu men walla on jiyataabe yono onon to gonno don do woni hen be jiyaton no nguri ha joni wal on jiyataabe kum li certi yaron kay ebenno kam kay ebenno ngo heb kay nando ebenno mi ngam gandu ngo ngani hor aran min kom ko marim aran li fiyanno be ko buri hewden ko armateur aran ko buri hewden fo ko armateur kono kam kay ebenno kam ebe nganda ebenno en assalamu alaikum radio dol sar on chelmina mon dona on nyaaga na ma la jammi kisal chakal ni jettuden Allah njurden rasul sallallahu alaihi wasallam jettuden nene bab subhanallah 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 الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ميرا هيرا دي غويمي كو هاندي
mi heɗa heɗade kaaɓmi ko hannde, mi heɗa heɗade tampumi ko haa tampumi tampere tampumi hannde nde e kettugol Allah ne seedi seedi wele tawde kaalantuma on sibbo Allah mi yiɗino ndeƴƴa ko ɓooyi, mi yiɗino ko ndeƴƴa ko ɓooyi ko ɓooyi ko ɓooyi ko ɓooyi taw mi fuɗɗima tampude nde wonnoomoɗo wondi e rafi ɓernde. Est ce que Allah kono ko Allah muñi mi arta wele Mamadou alay saago noon ne kadi wooda ko naamda ko seeɗa naamdete hay sinno naamde ɗe ne keewi haa ɓurti kono yo won seeɗa ko adi fof njirmi naamdade ma soko tawi a windi deftere gati ɗum ɗo oɗo haqqille kisɗo oɗo haqqille deeƴo oɗo haqqille kadi cuusɗo namdala me maɗa soko tawi a windi deftere aha ɗon ko namdal namdalam ɗimmal kadi e maɗa seydi wele nogasi jeetato mbaɗama yerga gubbama e gaska goto sappo e joyo mbaɗama yerga mbaɗama ko e gaska goto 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 nangue e kadi waɗe yerga ɗiɗo walla joyo walla ɗum ɗo foof nangue ɓubbire jinnoɓe namdade ma noon soko tawi kamɓe ɓeeɗo foof ubbaɓe e nokkuji gooti so aduna cuusi hankkadi ha joni yamire yoɓe ubbite goto foof wonande jeeyɓe ɓe waɗi ɓe koreji mabɓe tawa kañumen kadi ene mbawa wiyede ɗum ɗo de ko ɓiye kaari woni ɗo en ko kaari woni ɗo waɗa ko waɗete awo toptosigoɓe tan hankkadi e woni aden jafuɗami waɗe aden joni ɗum ɗo ko ƴiye kaari ɗum ɗo ko ƴiye kaari mbele koreji mumen ene mbawa janggo e jaam e kam yaade to jii mbawa to jiimi duwanoɓe maɓe mumen e ko ɗon ko namdal yo kaw Salif Foy salminama a juurama kaw Faty Kawa salminama calmini mawni meɗen Fatimata Sy ne wonde Binta Ba on calminama on jettima ɗo en Mamadou Wele en calmini Aissata Alpha Ba joni noon onon ɗiɗo ɗeɗo caɗele foof pourquoi seppoji mbaɗeteɗi ɗi ɗi mbaɗetake tan murten fo wadde ɗum taw wona le 28 décembre tan hitande foof ene waɗe pourquoi affaire o jokkata wadde tan ko wayno on meeɗi ƴewde tan ganduɗa rendinde ɓaleɓe fof to goni guila e oroɓen ha ɗum ɗo mbaɗon seppo pour mbiyata yimɓe jagguɓe on ɓe yimɓe waɗɓe on ɗeɗo gueɗe bonɗe ɓe jaggue pourquoi ko le 28 décembre tan ɗum waɗata seedi wele Allah ne seedi mi to gomiɗo komi tampuɗo billahi wallahi komi tampuɗo gati moɗa andi kadi sen ƴeewi tan to ceerno Abdourahmane Bennadio wiyanno ñade Allah hoddiri maayde tawetas dandata min ciftori ɗon Allah e tubakuli dardarde hoyni nangue andi dandata dando ko Allah tan hifni e dawal e ɗumnen o dandoy ɗumen e go maayo luggo ngo juulata ha to wiyata go maayo luggiri ha ɓawli wayno buula onon ko Allah tan dandi on alay saago guuron kono kon maayanoɓe kono noon namdalam ɓe foof e maɗa kamɓe fiyanoɓe ɓe foof oɗon gandi ɓe gati nde wonno kadi koɓe dadiɓe no moɗon ni kadi ko on waɗa ko onon ɓurnoɓe ni wadde wawde wadde servir leydi moɗon tawde on jeehi ha leyɗele goɗɗe oɗon jangga pour artude pour naftude leydi moɗon kono jinnomi an namdade ma soko tawi kamɓe e mabɓe hanɓe kamɓe leftannoɓe on ɓe ha joni taw soko tawi wone mabɓe heddiɓe wuurɓe e soko tawi kadi wone mabɓe ɓo meeɗa fottude e on saaha nde pottuɗa e jomum holkitere darma e kadi hol konngol wima ceerno Mouhamadou Wele namdalam cakkitingal cakkitingal jafuɗami namdede ene keewi kono noon en mbawade namdade tena kadi sen namdima en wawi ni hande ma wonɓe beltaki nomi weltoraki ni kono noon kadi alay saago namde no italie naɓe keewi wiide ni la vita continue aduna alay saago jokkat
jinno mi namdaa de mo soko tawi jo an caggal ɗum a naatinaama e arme walla soko tawi a naatinaaka e arme kono noon ko wonaa ɗum kadi boni tan naamdalam tigirigirigi ngal ko naamdalam tigirigi ngal so ƴeewi jooni e ko wanno gine hankadi haa maaɓe keewi toon to stade to ɓe mbiyata 28 septembre so mi yejjitaani walla ƴeewa bon jooni naamdalam feewde e maaɗa annene e ɗum ɗone kadi waɗi nogas jeetati novembre kono haaɗan ɗo tan waɗi bale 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 haa heewi jinnomi namdade soko tawi oɗon ɗamini un jour ñalawma mo ngannduɗa tan ma ononne kadi ma jooɗe no comme jooni ñaawoore waɗa no waɗiri no gine ni soko tawi ñaawoore ene jogori waɗiri janngo e jam kadi leeɓtunooɓe ngannde ko kaare kaari leeɓtuno e on saha kadi tawa laawol ene jogori fawede dow koye mumen e Allah jarama jarama oɗon jarla oɗon jaafo numéro 39 329 89 76 mi salmimi juurimaama donc ko aadi fof mber jaggoma yaafo comme ko Allah tan rokkimi oɗo mémoire o Allah tan rokkimi oɗo mémoire par ce que sa ƴeewi ojoɗum gila ɓooyi sa heeɗima tan c'est la même chose ko jooni hay nana jamen tigi anne waɗinomi contacté dans le mois de mars ɓen ɗo min mbaɗi documentaire goto e YouTube yalti koye 28 novembre nana sa yeeɓi ɗum vidéo documentaire une heure et quelques ko min Maimouna Alphas si on hujum suudi Badial tan douane rescapé goto e kadi les réfugiés min mbaɗi documentaire non ɗon ko YouTube mina sa meeɗi yebdem e ko jooni contactami pour wadde deftere pour winde kono sa jooni kaldema de ko jooni ngol koye préparde pour winde deftere e d'autre part kadi a inal mi kam so Allah mi ruttaki toon kono ruttinomi toon ɓe fof tous les coono gonnon ɗen fof ɓe change ɓe mbahdidi hangaruji fof ɓe guittinmo haa laaɓe ɓe majjinmo ko noon mbeɗa andi kam so ƴeewama ƴeetinama kon zone o fof ene annda zone o fof ene annda ɗum kam mbiɗa halde ɗum par ce que tous les ceene gonnon ɗen fof ɓe raasi ɗum hangaruji fof ɓe guitt assalamu aleykum rahmatullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kumba miñam tagma dey waɗirde ni ko namdade kadi mawniraɗe meɗen o anon mbiyata koko gaynako beyi andi beyi muɗum e min de ko nanmi ko whatsapp joli ko ko nanmi gurbaji ko minnene kono mawniraɗo men oɗo wiɗo ni ɓerdam meɗani mettude e muusde ha fote hande mi wondani kam e tasio kono mbaɗa andi kam oɗo jamma hande jeyama e jammaji ala ɗoygol koye ala annoon o ko kanko tawa ko kanko yiri yitere makko eyyi ko ɗum ɓe mbiyata ko kala mo gasnani gasata kono kanko so wima ko ɓiyiko mo inere bam makko sonani ɓiyiko hande tawanno kanko o wattaki ɗo interview taw o yeehi kanko maynoɗo ko Allah waɗi sababu ɓiyiko jiɗɗo ɓiyiko woni sehil ɓiyiko ko on ñaganimo sababu nde ɓiyiko i ɓiyiko o kadi inner ɗum ko bam makko ni ba bayla wele kono kanko maynoɗo o jottono ko ɗo hande mo haala koni ko ɗum metti ko ɗum hamni ƴettan nana mawne mo jiiduɗa e yimma e baba no warda e taw ko jiiɗo kadi no tongira jiiɗo kadi no warda kadi en ganda kadi ɗo ɓe gubba en ganda so sappo ubbida en ganda so nogas gubbiɗa koni ko ɗum metti koni ko ɗum hamni
dum do de ma jafo don kam kongol ne tagane do wonde kefer aha ana tagane do accudi wonde kefer kadi buri mettude mi fof ko chabara kadi huccita kadi wi an balejo yo balejo hono ma fi te sa fiyan ka barsedo pirata ko alay sago jewi o bone enen non en jidum en badama dum duttuden kadi enen kadi ko enen nyaama dirtay koy meden mauna misal minima o ko mi Saidou Djula Saidou Bokar torodo babam yalla yurmo dum yafo dum yurmo dennagal babiraami ko jingu ba ma nyaamu adandi dum Bokar torodo ko sel ba ma ha dépassé limite kadi calme dum do koy dudal adun fo nande dum sa ari nok sot ko galle modon jipoto Allah ni seedi mawnam min kam bangam mi jarle ma mi jaf mam kono kam doygol kam ala hen ha jango barke nela dal min anda fo adun hande honno bada min ha haysi mi yeri podde mi danta ko kono ko dum metti kono ko dum musi enen haysen badi manifeste haysen duppi wuro mursen fo halabi en baba danje metti adun wala danje no joftorto den dum do adun dum wondi ko wodata hakkul leydi asman yatan dum o bone yatan o do bone yatan tufere hela neddo warte sababu no tufere hedi yatan neddo nange wada yarka wiye kadi be addidano be kadi yo dar kadi ndara kadi o do wada yarga ha yor ha wiye kos taw ko yarga koni ko dum metti koni ko dum hamni dum donka jom foran gadda cede ha wada yarko kanyum horum foti warte horum dum pasko ko barte do yo wara horum talawol goto fofto aha yow hay ko tuvurdita wal dum do rofay redum budum wala rofay yiterum budum mayla parce que no bardisda ni wondi kon en Allah wara nima an ko kambe baran ma badi ko wara tan an war hore ma lawr goto poftata buri kay wadedi ni yarga e der yimbe te joomu acce ha inerdata Allah ha 30 minutes ni comme ça sagata gorko so borabe en ganda kanko toujours gara o mi won ko baba halde parce que kanko andi ko yi sonko kono kanko non ndeysan mo gasnani yahata kono kadi kanko ko Allah soyimo ko biyi ko soyimo so nan dum hande to kanko jarta ko do wada interview ya Allah yurmo be yafa baharna baljan bawdo fo so dañi yo sallegu julu hay ko tardi nyaago no be Allah doyngol kam Allah min demi danta ko nande kay mawne no wardani mo jirda yimma e baba ne wardani kadi no wardani kadi ko labaado kadi dardo no warda do tonga ha jeftaado wada yarga e mawne rabbe ma gijju mawne rabbe ma no warda mi lello jamu daano maroto ngande lay horami e jam wal on calminama mi wadi parce que min dutnak min libéré directement taw min balé plus de 15 ans et armé nawa retraite don min nawa retraite ndaka pension nga jamel e kali jugement kali alandi amnesty pardonolo ko on bloc yimbe amnesty ballo 93 on ha joni en jaako bloc yimbe ko lu mbere nakam anda ham sentame adne ko lu nyalo mar parce que den je me rappelle en 91 den asusa dil parce que je me rappelle min jalti 91 den presso wana libre comme joni den presso sudi hanu journal goto privé en wi al bayan habib mahfoul yalla bouban on medi en 91 kanko acci mohammed nasir be invité mi bmd ban article goto cauchemar dinal on numéro article ha joni yaltan parce que lamgo di tindum de censure on numéro ça c'était en 91
donc le problème du jugement donc encore mari je ne sais pas quand mais là nous sommes intervenus quand amnesty voit à l'assemblée on a joué un légère au bloc immédiat. السلام عليكم راجي جول سار ان سلمنا ان جورام بير ان دان هيري تو وان دو دون وادي بي فونديسان كونو دون نان غات بور يد نام دات ما تو ان داتش تاتان جيد نام دار فو نام دو هانكاتي نام دي مودوم مين كو جيرنو مي نام دار كو غودو ما تو ما نام دي هن كو وانا دون كو ان جيتي دندانغال ارمي موريتاني ساغاتا بي ميدن داريب غام داندودو ان ها وانتاني دوم ان اودو كاسار كالا هن غوردو كادي كو الله ناي بالدي موم ياساتان كونو فاندار ما بي فوف يتيما بي في سغرابه به باري دومن به ليفتي وون هين هين جهي ماي هين كانكو كالو دو وانا تشلو افامي دي دوم دو كو كو الله هان يوبات الله واي يوبدي كون خامني وي ييمبه دارني به كو وايني هيت به pelle de e mitan hen hora wana 8 mars tan wana 28 mars tan foti maajede ndo foti maajede ko nyani fof taw ko kala baleejo woni murtanaaji e leydele nyaloma gorto be be seppa pour gi bedo yimbe wadbe dedo gede bonde de ngi so ronki dum ko 8 mars tan dejje kadi ha 8 ma ha 28 mars asta dum don kadi wana hunde ganduda wande fayida donc yimbe ne poti darade sepp bedo yahobe don e ngama jaggubi yimbe tan pour leñam leñmagal ne lefti dum en bara dum en bor dum en liggeyaji ta ko fellunobe felli gile guerre sahara o fo de ngani ko balebe pelli guerre sahara donc non min jatta on e darnde mon leydnde e min nyaago non Allah kadi balde juudde battane moje de Allah beydat cellal e min gandi lefti lefti donde rafiji didi ma won hen rafi banduma won hen rafi hakkille ba won hen yidam sehila ma tan ne ligge ni no animaluji ni ene bare walla ne tortire ha maye dum don en gandi ko lefti hakkille sabu dum don no kalirta dum do ni a yejjitani dum wadi a yejjita ko sehila ma bada ko bandira ma bada ko be bawno fo be badi yimbe kon non kadi be wer ko be julbe neddo jango quran wiye kas atay fo ko ma war neddo kadi kayna wona jangur quran on won ko segnaraade Allah wona julde dum non no berde mon bay musse ni min ko non berdam de way musse e kon non alay sago haale yimbe ganda kadi yimbe tinno yo dar yimbe fo yo dar ballundir parce que leydi ko leydi menen fof yimbe fo yo dar senegal nay murtana kala taw do yimbe seppo nyante hen yimɓe fof so wona ɗum affaire o yahatan foti yarude ni ɗum noon bisimilla moon Saydou Diura min gandi hande komi mbiɗa ko wanna ɗanta ko gorom to neɗɗo yino nanino jinnaɗo mum warda miñum walla mawnum walla ɓiyum ene muusi kanko kadi waɗande kanko kadi kaalo wone muusi e makko kono alay saago ma haale par ce que kala ko bonni neɗɗo ne mbaɗɗa ko bonni ciftorɗa ɗum artade maɗa e kambe kam maro pular wi mo loppi guro wurat e ben nguure be jehe haajuji mabbe hay so be cellani e ben hen no wi ni kadi Allah andi kawro hen ma metande hal ka dum ni kono taw goto fo be kay may be an kadi be nyaagonde yalla nan dum ral jand be kay ko wa toña be mbara be kay Allah nan nad be aljanna insha Allah sabu be mbadani be biyani be kabanto ko leydi afami be jagga yimbe be ganduda wi ko mumen ko julbe taw ngana julbe jagga yimbe baddumen yarga kabba dumen kersina dumen parce que sa wiama ya jodo e hakkunde bibbe ma e esirabe ma e fof taaro hen walla goddo en ngad dum ko jomu ha hersatan e kon non nan don alay sa ko non tan ma haale mamar were ya jaram beltani ma ne wayi won hen yimbe taw leli ma ne wayi kadi won hen yimbe kadi taw ko gum ko mugaabe no donki halde sabu mudum yurminaade no wayni kon non alay sago haale tan wonno ko wada yimbe be ma kalne ganda no way bonde paama ko yimbe be jahar ko jango jam so be darim be yimbe be dardo e mabbe non en nyaagim Allah mojjere Allah junni balde be mojjini battane kon kon ko bayla to ko sel walli ndeysan na rawto balde ma goni juudde han Allah waɗa sabab ɓe kam ɓawre yiyan mo ganduɗo mana warma kam so ganduɗo ɓiye kam ronkani wardem noon yo Allah waɗan en jaam jogui namdal fo bisimilla mum wona ɗum ko Mamadou Wela salminama a juurama a jarama kadi caggal nde notiɗa noddadu radio Jowol Sare min mbima bisimilla ne inita en salamu aleykum warsab radio Jowol Sare jaam ñalle moon ñalle jaam
barko jam nyalli ton menen ka alhamdulillah ko jam wala nyalli ka e banda men dum kay wana hala yurminade halte menen hanki min hanki be fuddi tan na demission ko ojo goto kedi mumtul fof ronku mi wawa hay hettade ojoji di goro puddi mi hedade hen ko yiddi ko gami somani hedade Allah e bernam bonte subhanallah do Allah yurmo be yafobe do Allah harnu be aljanna yalla watton fof torde mabbe watta barke bisguji mabbe سبحان الله السلام عليكم غونغول وار صبراجو جول ساري بي انغارتا بوناري غارتو دا باي باندين كوملي جيخام مسلمينيم مسلميني اما تور سبحان الله هانغي هاوير مين داناكي مين داناكي مين داناكي سبحان الله موندي موزدي دالا كو ييمبي باوي هين كونو يالا يوم بي يافو يالا هارنو بي الجن يالا تيمين تون شاغتا مام بي تشوهاكو مام eske ngomni do ni min baa halte kila hanke ha joni koy koy berde musde min gonde subhanallah subhanallah sagata be meden subhanallah subhanallah chapo mon khabruji arab tal mama samba mama jara wondude maram sheikh kittim khabruji mbadi faida no feewi mbiyam njokk golle machallah machallah chapo السلام عليكم راديو جول ساري اون چالمينام ماي سيسو كومبالي اسالمينام اي انفيتي ويلي اون چالمينام الي انترفون ابي فوف مين مي وايري دينغرالونو في بار اوكازيون تان مي ناتي تان مي هاوري افيرو hewani mi concentra hedde neddo ni le plus souvent ces genres d'audio là no chokata mi ni comme ça mi helata di fof kono mi hiji audio di fof ay aduna kala ko hunde xewi wala c'est-à-dire ko hon ko yimmi ci jangude hen yimmi janga hen hunde ko yimbe njangata ko ko dum nafata yimbe be ay wele pourquoi waraka parce que ko message jomirado ho hokimo yo hokken c'est-à-dire yumin ko bi mbirado ko yumin bad attention neddo sada wonde neddo won jikuji ne hen sa andi din jikuji ya wad faire ndena ko mbiyo ko ndena parce qu'il y a une différence entre un musulman et gonde neddo mo jogi iman an kakal parce que wonde muslim parce que be mbi ko république islamique mauritanie jomu ko musulman kono ko iman an kakal o ko golle mo be badata de jomu sara wonde ned woni kala balejo woni kala tuba toujours ned jewata liggey mo watata ko nen gannata imana kakal makko parce que ned janga qur'an yara hata e wara ned adandi on kam imana kakal makko Allah holli en ben gala imana kakal et secondly deuxièmement tout faire e yonki neddo joni enen en gandi dum fof en gandi joni saaji hedi o joji di deux ou trois personnes be ciranno ko mayit holko wallibe be mayan les deux personnes la mo jogi iman an kagal di ko ben balli habi natti wayit mais artami halde sen ko min mamadou pour mi beyde hen seratan le plus souvent ça hidi ojoji wala neddo annene sata wala jogi ballal tan e mejoji kokka min ci kumi ko wada ko politique bondo ko feynata dum ko politique mojo ay yimbe so ngondi nokku
yo yimbe ngandu bonbe nen dere amen yimbe bonbe ko politique bondo be jogi politique bondo sa fa repercuté du yimbe fof joni non ko Allah walli en par exemple levele la ken kalni yimbe ko xewiton mujji ko yimbe janga hunti koma tourner la page e kongi mako kambe ko won wonnobe mabbe ko ben dadibi en gandi hankati kala to bawden wonde wonde mujjube na hen bonbe na hen se gandi yimbe bonbe be hankati yimbe deena kon enen murtan jusqu'à présent yimbe be mbadan attention neddo no wawi wiide joni ko setam musulman wonde musulman kam tiidat parce que am musulman mo ala imana kagal joomu hulani wadde haydara hunde parce que musulman so yimbe ji omo juula omo yaha omo arta be mbiyata ko musulman kon imana kagal o ko joomirado andi dum kanko wallata en joomu no likritani mi ganda joomu o ala imanan kakal parce que ya neddo joni yara hataawi wala tufere wara neddo o don gandi ben baawa ben joomu en gala imanan kakal joni like moi ma question est-ce que page o wawata tournati so wana kambe ben jija parce que so page au tournama leido wonto wawata wonde an so ta yimbe ba rutade jijement kono so yimbe bi so wana jijement wadama wadak page au tournetake maintenant kambe maybe bebe mayi kambe ko be tognabi kambe affaire mabbe ko gassi ma Allah wadbi aljanna mabbe ko woni ko shuhada c'est des martyrs kono enen wonbe joni plus de 30 ans à chaque fois 28 novembre parti wala à chaque fois sahidi o joji woni ko ankade kanko ne e bin torturema enen fok nous sommes tous torturés parce que sahidi o joji tan woni ko torture joni non holno page o tournete so page tourne tournama yimbe nandiri ngoni le goto maintenant bonbe be kadi nangi jige kono so yimbe bi ma ben jige ensuite on tourne la page ko on namda tan min ne jogi min be te non salmina mo jura assalamu alaikum sabdi wo sare kisa jangale mon banda men on pe war ko jam fina mon gay fina man sallani hisa calmina mon jura mon nyagam do on naldam do on dabbam yafiya wallahi o jam hanki kadi berde kecci dan no ni kono o jam hanki kadi buri musde sibudum min bad hedoto no o joji mamadou wel ni bad hedoto no hala mun kono hanki no keduri min ni medani hedorade non wallahi meedani hedorade non o jam hanki wallahi o jam hanki yeraami daanaaki di kon ndaw seeɗe a joni noon calminaama on juuraama e gardugol Amadou Touré Coumba Boly salmini banam gorko baalɗo ɗo hanki o walla kirɗo ɗo hanki o salminaama o juuraama Mamadou Welle salminiima mi juurimaama enen de alaa ken njiyaani walla kadi alaa ken nanaani onon on ji on mbaɗama kono minen kadi min nani naate ɓerɗe wallay naate ɓerɗe gila ñalgu ñalandi goppito ɗon ha fewdo ñalawma hande kono noon ndiɗo leydi sa wonde mo ala hulani Allah mi jaaki mayde ene janga qurana ene jangina ene wiya Allah wi nelaɗo wi tawane golloɗeɗo golle
wi ko dum woni bernde balere woni bernde balere ko mi fijan ma mi jallan ma taw bada hirsuma der enen kam ala ni kombay wadde aduna ha yimbe belto e mabbe wa wonde wallahi wa wonde wallahi ba wadde hunde aduna ha yimbe belto e mabbe ko ala ken jiyani kadi ala ko besguji men kolla ka aduna kambe yabbe yo Allah yurmo be yafobe kadi kambe wurbe be yo Allah addu jam e cellal non kam subako fu neddo finnin foti wiide on no baddoni baldi yo Allah beedi cellal beede babal neddo non so baldi mun ngoni yeso ala no neddo wayi wadde kono beedo kam beedo kam be wallahi be ngala imanagal wat hay persida lami do ala hen kambe fu be gonno hen kambe fu ko be general uji kambe fof ko be general tuggude ko Azizu dipti persidagal ko o lomti ala nomado don ala hay goto o wadi ko mana wadi école ji mabbe mo jangire suka mi jangire cugulon to ko son ko no bardiya sa yi école mabbe école minter suka be wonbe tonbe école ji mabbe dim baddi ma lim yimbe tem derta ho jiira en ko balewil ko goti bandu balir ko gotum kambe mebe goni hen dum non yo Allah wadanen jami dido dido kay de ngoni hen kono ko Allah nandi no jodurden hen baddo ni neddo kam ronkani wujjure galu leydi fof jodo hen ronkani hiidaade joomu men oto kejje oto danje oto gonde e on ernde heewi ni on ko neddo wawa halde wallahi on ko neddo wawa halde wallahi wawa halde bernde kewi bernde ne kewanno kono jam hankadi bernde kewi calmina mon juram wallahi mbaɗo wayre nadde e ɗum ɗo hay kon noon o jamma hanki ɗanaka ha weeta o juuti yo jam ñallu salmini dendagal jokkiɗo e radio Jowol Sare international fo mi salmini ɗum mi juurima ɗum mo tongode mon ɗo fo mi salmini ɗum ko wone jam foof yata ko wonɓe radio ɓe gardi ɗo hokkon ñallude jam. Assalamu alaikum wa rahmatullah itiyankoɓe radio Jowol Sare e haaliyankoɓe radio Jowol Sare. Bandiraɓe, on calminamon juurama oɗon namde taw ko jam fintone nenga ko yettere Allah no fewi. En calmini kala mo tongode mum senge haalirde radio Jowol Sare, salminamo juurama on ñaganama Allah moƴƴere. Ɗum mbiyam sompini tan alhamdulillah enen ga machallah ko yettere Allah filamone sella. En calmini hono invité men tedduɗo jamma hanki o yewtere nde waɗi fayida no fewi, ko noon calminiten kadi hono juɓɓinɗo yewtere o banimen debbo tedduɗo Coumboly. Machallah yewtere nde waɗi fayida, wonko puɗɗen hettade hen ko heewi, en yurmini toon no fewi no bandiraɓe jippiɓe mbiri ni ko noon tan hunde hulɓinin no fewi, ko hunde mettude kadi. Bon, eɗen jogui namdal ko fate kanko ex ministére o, kala hitande warannoɓe orphelinji rescapé ji ene kewi rentude, ene kewi rentude mbaɗa sappo Carrefour BMD tindogal nen huuley en huuli hen mbattoon discours mumen ndeɗo hitande noon. Wonko teskiɗen hen seeɗa, en jiiɗi noon wawa laɓɓitande no hitande ɓennude nde ɓe mbaɗi discours kamɓe rescapé ɓe, ɓe ƴetti kongol ɓe kaali ndeɗo hitande noon kam waɗani ɗum en couvri ɗum gila Carrefour BMD. En teskaki kam mintiri worɓe, en jiyani hen worɓe no fewi kam, mi andano holko saabi ɗum. Waɗino halluji jalti won waɗɓe négociation avec lam beele ko fate indépendance han kadi watta waɗede normal ko fate seppoji dartine. En ganda noon beele ko ɗum saabi ndeɗo hitande kamɓe rescapé ɓe, en jiyaniɓe kam no fewi rescapé ji, eɗen jiiɗi andude noon holko saabi ndeɗo hitande ɓe jaltani no fewi gam arde ko fate hollidde mettere mumen 28 novembre. Kala hitande eɗen kewno yiidaɓe kono ndeɗo hitande duɓɓennuɗi no waɗanno ni ene waɗi différence no fewi, eɗen jiiɗi andude noon holko saabi ɗum. Calminamon juuram Tijane Nakchat. Assalamu aleykum radio Jowol Sare, on calminama on juurama ñaganama Allah moƴƴere. On mbiyam mbar on pini on pindi mbar ko jam fine galleji ɗi
alhamdulillah ni hanki de yimbe bari jamma ni bo kam hanki hay gor danaake berde fo musi a kono ko non tan no kumbali wi ne il faut ko ganda eden boyi hedaade en boyi nande kono hono ko nanden hanki ko kam en meeda nande hono dum kam nana no he seeda seeda tan kono hanki kam musi de baltan ko sabbitaade baltan bede barta ko fasta en yaagi altan yo Allah nyaaw hakkune men mabbe yo Allah seru go ngay fenaade ono no soxna kumbali wi ni tan yimbe ben posi daraade marche wana 28 novembre tan kadi min kam haawi kam yobe droit de l'homme holtobe ngone deedo fenaade baleebe kuru jaggaane piyaado baraado kada dum wayde kada dum gollitaade hamni sekni ne yurumine yo Allah wadanen jam yo Allah sernu gonga e fenande on jaram ko hawa Abbas rewno do salminde on juraade on nyaagana do mo jar yo Allah hokke nyalde sam si nyalli nyalde der he assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh radio Jol Sar on salmina mo juram mo nyaagana ma Allah mo jar taw me damal he ko sidda men hawa salmina ma juram weltanam awone gonga seede aw en calmine mawdo kande o amature en calmine jewa men kumbali odon kettade vraiment nouvelle hanki o welana ay goto biido na weli fo ahade ko wel ma billahi welan musini berde vraiment musini berde balli fof kon Allah han way sendure gonga e fenande yalla sendu gonga fanande no hawa awine allahumma amin ni nyaaga duaw na dama duaw nyaaga no duaw vraiment o kay ko tonya de pade kul dum wonen piya neddo mo kubina bernde neddo on kana dum woyde en kay en kada dum wolitaade kono wallahi anna ngongan anna dana ci ngongan ma da sert gonga fenane insha Allah rabbi kala do gonga woni ma Allah yertin dum leni boyi o ma Allah yertin gonga insha Allah rabbi Allah nyaawade Allah ko nyaawoto e kay mi salmina mo nyaaga jom wale mon jom nyalle mon jom hire mon ko non aduno sifori en salmini fof en ñaganem goor fof falla mo jere radio Jol Sar kumboy winde ko ñagaraad won ci walla tan en fof e dan gandi mi jorde fulbe winde ana da andi dum kate wonno eden gondi ton jewre pattam lame badde no hanki de ni e kiwi rendinde dum be mbada dum lekkol gotol sibu Allah mbarne yimbe be leñol ngol leppol gotol ko halalo hanki ko de wonno ko dum kamilu kabbaado ko dum deftere kare leñol ngol naftoro dum min gila hanki ha joni ko min neddel tan te Allah na andi ko kalam ko kadi ko non futre am ila hanki ha joni ko mi kumi neddel tan astaghfirullah tinore tidude dedi non dum yimbe be nafto tagal mo wiyeto ono ul boyil kono ul boyil